kako fari lama na wadi mahota wandane journée hande ñangide an he an chaque jour ka chaque jour wonde problème aji fini len ma yo he do wonande suudi mo nder salon do lewda suddi hadido e ruji anda garo ala sambo def neno ande suudi ma to suudi ma barki problème fuddi tan ko jidde ma de suudi ma herse marama hamme entré mi anda min holko pon mo haldude ma ha paama ha gona net mana net an hokku waare ma nde woni ƴeew ka gorko mawr kilifa wonno aɗa hangini hoore ma tan aɗa ɓeydo hangete aɗa hangini hoore ma aɗa ɓeydo hangete no kanga amine ma ken ɓiɓɓi yummo hande gandanɗa hoore ma sa wiya mi wiyata ayi oɗo journée boni yoni tan mi ronki famɗoɗo korko ne wayni ronkam yo ɓuuɓ a faami ay ɗum ɗo ɗum hande a dépassani ɗo min holko mbawmi waɗandem tan an ha gona neɗɗo normal korka mus haalde allah mi wiyani a hoore ala kasi joni min jimmi an tan ko yawon neɗɗo aɗa wayi non neɗɗo holko timmin neɗɗo ne waɗi neɗɗagal timmin neɗɗagal ngam gona neɗɗo fere o jommanke holɗo jommanke holko jidda min mi hokkuma tan hokkuma an gona normal ka gawa gila wi ay min ko jiɗi waja tam wima e bisimil wajami ji waja ɗo a bisimil wajami joni ay kaw ala wajam min hersere malama won neɗɗo normal e goo kadi goo woni neɗɗagal ko jogade sutura wonde cultivé neɗɗo pinɗo goo ɗiɗi jogoɗa sutura aɗa andi sutura kala ko jiiɗa exemple deƴƴa kala ko aɗa haala yataw hunde kalta wona ko fusata galle an aɗa wawi huccide yumma allema ɗayde aɗa wawi huccide yumma mbiya yumma fini an aɗa waɗa ɗum dépasse kam aɗa waɗa ɗum ala dépasse kam an go ɗay joni holko jiɗɗa kakor ko jiɗɗa ñamde haalma jiɗ min ɗin ñamde ɓuure sohla yo joni min won neɗɗo min jiɗɗa fof waɗanma ɗo min joni namdoma an min wona gotum aɗa ko serli men jikkuji men ɗi joni jikkama won jikkuma goto wona wona ne woni gotum aɗa net normal e joom jaɓi wona d'accord joni ya pat min heddi an joni na min wona gotum an debma debbam wona hande wawa to nelanto min waldude suudu ma e debbo ma faami yo jaadiɓe hersere ma ko mbinɗa cohla ɓuure sohla ɓuure sohla e walde suudu ma kasi oto dépasse am de a wona gotum oto dépasse am e la yumde allahu akbar nda ala mi yiɗa sode ko poɗɗa sodede ko ala mi yiɗa mi wiya ala waki reedu ma ndu hol paris tene ana to paris tene to min parisien wiyete paris tene sode ko poɗɗa sode ko merci way oro n'importe quoi merci arga rendi ɗum coɓa hor tiggu ɗum sow ala martonata oɗo galle subaka fof aɗa yiya hunde gandanɗa hoore ma ka meeɗa yiide ɗum ko woni an hande ko min jaltirɗa ayi ayi mais an ko cewata ɗum darto kanga ɗo de vraiment hamme tawɗum ɗo lene nder salle kangal siki holyon hamme ɗayɗo hamme holko waɗi taw mum ɗo komo lele hakkude salle omo suddiyo ɗo drap vraiment mi anda fof holon auteur cantirami ɗo kokkumomi ɗo joni de saka mo dogi o fayi boutique pomtineɗo normal ah bon de toute façon mi haalanma kam wonnum koye ñamde hakkillo par ce que mbiɗa andi ɗe ko yimɓe gandanɗa hoore ma ko ene tan mbawi funtodirde maɓɓe par ce que ganda hay tan pourquoi fante de toute façon ko funtodirde jomum tan ha mbawa wurdude mum aɗa andi kam jogade darab kam suddo en lelo e salle ɗum kam ko hanguede ɓurta ɗon a faami mais toujours mi essayi wujjide hakkillo a faami pour wownudemo hooram mo joddo yam saaha fof itta pièce kokka ɗum jomum yiya ha jomum wonta neɗɗo normal et après chance makko ko holdum chance mo sa funtodire mum e tuuti
pour ɗum Le kokkude résultat c'est quoi? pour kokkude Résultat makko holɗum? pour hokkude yimɓe jam funtodirata toujours a funtodirade mumen woni kanko noon ay kanko no way ha ngeni noon kawa no way ha ngete kanko kangal kawano kangal yummakko men dako goɗɗo kamɓe fof koɓe ha ngal kamɓe fof koɓe ha ngal donc toujours essayer jodirde mabɓe funtodira e mabɓe pour ha mbawi ayni jogɗen de juste 1 mois korka hande machallah wonko fuɗɗi yaade so korka gasi en jooɗi ɗo 2 jours 3 jours déjà D'accord mi faami. so korko woni ɗo e levre tan gam ko pabiyeji men Même moi mi waɗat comme ko badda ko mi funtindira e mabɓe tagi. ne waɗima hot sa wondade gantuji mum kari lewru korka nanni somdu yurmede hewndu barage korka ko farilema Ko Allah wi dawi kam ay goto ala ɗo neɗɗo woodi ko waɗi ɗo seeɗa may ko metti koto tan esma fof irti sa haali galle wiye a yiɗa hoore Ka yak fay kaw. nangel wuɗi Ka yak fay. Ka ko jiiɗa ha mbeɗa waɗa ɗum wona sulmade ka yeri ka. ala ka jiiɗi mbeɗa sulmo walla ka soɗo mbeɗa yara Ka bande ka bande. e mi caa kam bandi ka hande soɓde walla min mbita bandi ha min mbita bandi ha tawa kam galle ha tawa kam galle lewru korka nanni somdu yurmede hewndu barage korka ko farilema ne waɗima hota wondane gantuji mum naflu ganni yoɗa innamal a amalu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shaharu ramadan hitande fof ko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum